caggal nde woni midi pawɗo hojomaji sappo e joyi Ousmane Kane conseiller à la présidence kañumne waɗi jaɓɓal mum faade toon e to worte to nde o yetti o dañi ko wellema mawɗo tawde bandiraɓe hewɓe ene daari gam yidde wodde Ousmane o waɗi kankone ko foti wadde o naati e bureau o waɗi présente carte makko d'identité e on saaha noon o yaɓani suɓade e kankone dendagal liste gonɗe ɗon o yaha to irnoto o suɓo mo anni wotande nde woti hawo gayni Ousmane Kane conseiller à la présidence ko niwi eyyi mi salmini rende ngo foof mi salmini Sénégal mi salmini bandiraɓe men foof vraiment ko weltare tan on jiiɗo ambiance gonɗo henno ko ambiance baɗɗo fayida yimɓe foof gondi kadi mon foof waɗi ɗum tan ko pour taux de participation waɗa important koye gonɗo henna kam yimɓe ne ganda ɗo presque ko kattal gotal ala opposant ala e batte quoi voilà kadi ambiance o tan ne weeli yimɓe foof ko gotum c'est important waɗi fayida an yo Allah yettin golle ɗe impression am d' abord ɗo e ndendoori ko yiide dental ngal yimɓe fof ndendi to gotel kadi yimɓe fof kadi aussi jogui ko anniye goto sen duttima caggal seeɗa en jii élection locale ɓeɗum ɗo henno e par rapport e joni ambiance gonɗo henno wona gotum donc firti tan hannde ko président Macky Sall namdi ko président Macky Sall noota eyyi donc yimɓe fof noddi ko nooti ko noddango woto woni noddango président Macky Sall ɗum on ambiance gonɗo on ambiance kadi woni oɗo saaha fof guila nder campagne ha fayi oɗo saaha joni donc ko weltare tan kadi ɗo henne kadi aussi ko golle ma ndew lawol so Allah jaaɓi kadi partout kadi ƴewama waɗama coordonné tawama kadi aussi e nder commune mo Ndendory eyyi partout golle ɗe ene puɗɗiri normal so wona ene woodi hen nokkuji ɗi ganduɗa à cause de tooɓo ngo matériel o leeli yettade kono noon hay ɗum kadi ɓen kadi puɗɗima déjà guite pi 10 heures kewmi wiide ko tan ko président Macky Sall noddi kadi wonɓe ɗo e liddereɓe wonɓe ɗo ɓe foof gondi koye président Macky Sall eyyi minen foof ko ceernajo goto tawde ko ceernajo goto to ceernajo noddi tan yimɓe fof nototo eyyi donc pele ɓe walla ko wayi noon ñakkata sahaji ko surtout comme no élection ngaji local walla ko wayi noon mon fof wol ko yiiɗi ko kañum jeeyani hoore muɗum eyyi kono ganduɗa kala ko ganduɗa ko waɗɗi minen koye amen minen foof ko waɗɗi min ko développement local o e notago ko carrément développement au niveau national ɗum minen fof en pour noddade amen pour nohrade e majjum eyyi ɗum noon kadi aussi ko dental ngal ko l'union fait la force ko dental ngal wawi timminde ɗen golle foof kadi golle kollaɗe e nder Fouta eɗen gandi en neɗɗo kam ko wawi wonde foof kam en wawi yawde kono noon eɗen gandi ko gollaɗe e nder Fouta meeɗa gollede guila nde Sénégal hen indépendance ha faade ñalawma hannde o ɗum noon wona eɗen mbawi wiide Fouta eɗen mbawi wiide Sénégal foof kono enen kam Fouta ɓuuri waɗɗade hen taw ko ga ɓurɗen wadde milité donc ko wiide tan vraiment oɗo saaha hannde yimɓe foof ndendi koye haɓɓere wotere ko yibde majorité à l'Assemblée nationale pour golle président de e kadi surtout kadi enen golle men gonɗe au niveau de département de Kanel e projet ji kewɗi ene cumba gasani taw donc alay saago keɓen assemblée nationale o wawa yimɓe mbawa timmitinde golle ɗe no hannirta ni kadi ko weltare tan yimɓe foof notima e ngoɗon notango en jii campagne o yimɓe foof mbaddi campagne goto ani ala tendance ala goɗɗo yimɓe foof mbaddi campagne goto kadi c'est vraiment ne waɗi fayida kadi mon foof kadi ne welti ko yiyata goɗɗo o ko par ce que yimɓe foof kadi puɗɗi ɗum on saaha goto secret o wona hay batte ko yimɓe andu tan kadi nohrade tan kadi vraiment e noddago yimɓeɓe par ce que wawi wonde foof yo won teddugal hakkude ma yimɓe ɓe gonduɗa e ɓe ko way noon enen foof en noddiɓe e keewal en noddiɓe yooɓe gar kadi ko président Macky Sall noddi yimɓeɓe noddi min mbawa noddude yimɓe to yowtiɓe amen ɓe ɓenne kadi kamɓe fof hannde kadi ɓe noddirima hannde kam ñalawma hannde o sen jini yimɓe gari ɗo en jii ko sagataɓe worɓe goni ɗo mon foof ko jogui guesa muɗum foti jogade ɗum ɗo foti yaade guese muɗum kono noon ɗum fof ɓe goppi ɗum fof tidde mabɓe ɓe goppi ɗum no tiɗiriɓe ni eɗen gandi kam fuutanke guesa no wayi tiɗiri ɗum ni kono ɗum fof ɓe goppi ɗum eɗen gandi hanki ñalle ko tobde hannde ñalawma hannde o mon fof ene welto e wonde e nder guesa muɗum ne golla kono ɓe goppi fof ɓe gari ha ɓen ɗo on jii kamɓe gon ɗo ɓuuri majorité rewɓeɓe kadi aussi nana gara goto nana gara seeɗa so yiɗo ha kiiɗi ɓen kadi aussi ne jogui galleji nder galleji he liggueyaji kañumen kadi hewɓe hen gari heddiɓeɓe kadi ɗo ha kiiɗi en mon jii kamɓe fof gara secret o hay bara ko jokkodiral ngal tan kadi kamɓe koyeɓe ɓe gandi enjeu o haaɓe gandi ko yiiɗa ko tadde haaɓe gandi yiiɗa ko no fotiri e nder meɗen ko fotiri e nder nokku he ɗum kamɓe fof ɓe notiri ɗum ɗon mon fof oppi ko waɗanno ko ari noto ɗum ne kadi aussi
eɗen ñaagui Allah yimɓe kadi yo continue oɗon banggue beltode participation waɗa important. bandiraɓe élection législative 2022 tuggude 8h subaka ha woni midi 30 minutes ko ni golle ɗe puɗɗori Windere TV ha yesso ko lawol.